الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرام سيدي بيوما نمبانو وندي فوف ادولي دندي نمبايور نان وندي مي سلميني عن تلمنا الإسلام. هنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرام سيدي بيوما سبك التين ديسان جدي رمضان انا هم كورك هم دوري سناي تي جدي نمبرا ياد بندرات لا اله الا الله دو ودن ما دي لي هاوت ما دي لي ياو دو وقتو ني ياوي ني ياي من ون غوتن هاندي جدي سبحان رب العرش العظيم ها ديسان غوتو بي دو فوس بو فون بي دو بالاد قبر مودو نيالاو مو جادو فوف فوسيك نيالاو مو كو ميري نيالاو مو يادي كو دوبي ميدي نيالاو مو كو يي فوف كو غوتو مين بتانو فو كو اوسترو كو اوسي نيالاو مو جادو فوف كو كالانو دا اوسيم كو جانو دا اوسيم كو بوفانو دا اوسيم كو لالاتو دا اوسيم كو نيامانو دا اوسيم كو جارانو دا اوسيم كالا نيالاو مو جادو خول كو يادي ديسان subako fof goto meen fof dam e do ballade qabru yow sanno halur kork halur kork hol hadese halur kork e worbe kule allah e rob kule allah wodi tan gor ko allah jabbo ndeysan hande jeedi ramadan man woni go saka jeedi joni koy ngal yaa yana ndeysan taw allah hayde ko madden ha joni len kabe ha joni cipire ha joni len dogde ha joni den musu berno wolen wolen musu berdo wolen ndeysan hay lawru korke dartinar men hay sheydane di tongal kon sheytane ne dumur bond kon sheyatane insine boni auzu uzani dum auzu billahi minash shaytanir rajim nafalko shaytanir rajim sheytane sheytano kon non sheytane insu auzu nafal dum haydar yalla dannu men sheyatane insin ya rabbal alamin ya zal jalal ikram ya akramal akramin bandira modo ko subako ko altine altine noon mbatten hakkillaaji ko golloto den ko jahaten ko mbaɗeten ko kaaleten sabu ɗum altine hannde o oɗo altine altine golli yimɓe ne kolle allah subhanahu wa taala golli yimɓe ne kolle allah subhanahu wa taala ndeysan allah ne yaafo yimɓe fof ɓe sigide hare alay korka sona ɓurɓe malkiseeɗe wona ɓurɗo malkiseeɗe ɓurɗo malkiseeɗe haɓate e lewru korka wona toño wona kuɗoo wona ƴettotooɗo ay sa huɗi noon mo kuddi yanani e muɗum a booramo a huɗi hoorema e nder lewru korka poɗɗa sa duuni poɗɗa ko duwade sa duwima a duwanima neɗɗo duwa o allah subhanahu wa taala nula maleyka wiye amin ko duwa mo nduɗo donɗamo kadi an daña hono on duwa kono noon sa huɗimo kuddi yanani e muɗum taw kadi ko an tooñi ka toño battan boni woto tampin hoorema kuddi wawa fati koyema sa yiɗi gona gorko sa yiɗi gona ko jiɗɗa fo kuddi ndi ruttoto koye ma naudu billah yallah waɗan meɗen jaam en garin hanki ha en kaali hafeere juulu matoɓe hedde darga darade koye juulu tan kaageten allah juulu hewda martaba juulu teddude yoni e teddugal juulu tan hay sinno ko ɗo tan kaɗɗen juulu ko fawqa saba samawat toon allah noddi nelaɗo muɗum waɗani ni jibril tottani ni jibril yo wi farlinama ɗum e nelaɗo leñol muɗum sallallahu alayhi wa sallam o wi ko addanamo kanko e hoore makko ha to no rokka juulu ɗum tan woni nela salah sallah holto wi bangge goɗɗo hadis o wi goto e muɗum foof jogo cangol sar damal suudu muɗum ene looto hen laabi joyyi no wonde tuudi sahaba mbi wala o kay sertata e tuudi ne jaat est ce que ne lowto subaka fo so jangol ari o momoto tan ndeysan joni noon lootiɗo tan pinniɗo wiye lootino subaka looti kikiɗe i en jiyani de tan tan neɗɗo tan tan suusi ndiyam tan ha looto laabi joyyi par ñalaw mataw de saaha kam so wuuli wuuli jooto laabi ɗiɗi laabi tati kono noon joyyi in soa fottuti hen nde gomin meeɗa wadde ɗum kono noon allah subhanahu wa taala subhan rabbil arshi l azim yew ndo yiiɗi meɗen nde o addan meɗen juulu juulu kadi jokkodire allah subhanahu wa taala ko jokkorgal hakkude ma e allah subhanahu wa taala yew en kaalim hanki ministre uji ɗi walla directeur uji saɗa yiilo ɗumen ma diña ma ɓafa ma mbaɗa des intervention ma janna ma celsirta ma ɗeɓti taw haydarala ko goni haydarala ko mbawi ni haydarala mbawi ñawdan ndema ni en haydara ta jana ta ba kadi ɓernde ma muusa mais allah subhanahu wa taala
sallidu ñaagudam kuccema dogen paynal ko jokorgal ad halde Allah sayidi nande hal Allah ko qur'an jangata sayidi halde de Allah julat sayidi jokkundirde Allah gollo boggol wala wadi li hakkude mon dogi jokorgal hakkude ba kanko Allah subhanahu wa ta'ala wadi jokorgal hakkude makko jiyadu makko e nanto gollo boggol wite ngul julgol sadi jokkat Allah subhanahu wa ta'ala dum rewbe ndeysan e rewbe tampube munbe cion munbe tampere munir des injustices onon be da rewbe hande non ko onon dejjitumi ko onon je signature odo darsanta ndeysan holko dildinimi ko rewbe dadibe daribe be wuntumi worbe be kaddi gudi be cekki pantalon nga jeles eben ñammine eben jarna eben koltine eben konni hay jam kadi on dañani worbe nan kuda nan jatto nana pie nan bakhlit je pense à ces femmes wonbe europe day sa bibbe mo non ko jobete ko dum worbe ndendinte ne jahana dessa rewbe afrique ne tampir mo do bibbe mo non jeta hakkeji mo accuni hole yettat ko cartouche bloji bibbe mo do ne badira ko jola bibbe mo do ne joba khal sadi nyama sabu injustice sa badira dum man wata mayde an gorko mo hulani Allah hulan hay seeda Allah subhanahu wa ta'ala kay de wino nawligu ko sada waawi ada waawadi ne sadi hande gorko bawno nawligo worbe akhru zaman num dani hay sed kulana al hay sed hay lewru korkon kulana Allah mani kuloton Allah onon worbe be injustice jembe les injustices konon kaldete hande kulani Allah hay sed dabbo yo nyammini yo holtini yo honne hay jamkade Allah an kam hol façon neddo mo gonda a julata a horata a sakkotaako a muddutaako aɗa jooɗi tan anon goral jimto looɗega woto maayi de so malkul mawta ari de wi maka dagat mi yahani dawmu fen nane maayiɗa piyeɗa lappeɗa gila e nder kabri ha nangga ngulla toon kaaca to taw hankkadi rewɓe noon woppi caggal so taw edde maɓɓe joofi ɓe jaaɓe kumdune e worɓe waɗɓe taw noon an aɗa toon fiya ɓooli ma e jiiɗa ko jorɗa fiyen saabu ɗum holbiɗo noon nela salle so yo ittaku zulmat yowmal qiyama kule hakke yolota ko ñen yowmal qiyamat an gorko kay so taw ka gorko gonoɗa ko debbo jogotoma dago dafantuma duttuɗa kadi ala fo ka gaɗi kunugal ma tan aɗa huɗa aɗa ƴatto ɗum tan woni ko mbawɗa de hudde ƴattaɗ a wawade jogade galle ma nela salla sallam no wi hol gorko moƴƴo galle muɗum onon rewɓe europe onon rewɓe extérieur de afrique naaɓe ne tampini kono noon onon rewɓe ndeysan wa xertumon onon rewɓe julɓe hulɓe Allah ɗanuta ko jamma halko ganduɓe hen kañumen mbala ko julde koore altini koore talata koore altini koore alkamis koore sappo e tati koore sappo e nayyi koore sappo e joyyi kala koore ko mbiyaka nan dadini cirgini nan goni europe nan tinni afrique onon kon tampuɓe maayɓe lorsuɓe ndeysan kono noon Allah gogani moftaki mballitirede muñal inna allah maa assabirin Allah wondi koye muñal mballitoroɗe muñal Allah gogani moftaki hakkeji yolota ko ñen yowmal qiyamati Allah wi faman yamal misqala zaratin hayran yara waman yamal misqala zaratin sharran yara ndeysan ko foti no misqala zaratin e moƴƴere ma yiituñen yowmal qiyama ko foti noon e misqala zaratin e bonon ma yiituñen yowmal qiyamat an worɓe ɗum kelni tan saabu ɗum mbiyen ko onon woni worɓe gorko kay ko newiɗo beeɓɗo kaaloo ko moƴƴi ko on woni gorko nela sala so hol gorko ko moƴƴude e galle mum kono noon an ɓuri fof bonde galle ma an holto gorago ma woni koye kudde ƴattooje ko ɗum woni ɗon cirñintoɗa a hulani Allah hulani Allah a hersani a ƴengƴaki hakkeji ma fof aɗum fukki hakke kay ko an nela sallah san wi kay ñamminde debbo kay ko an foti ñamminde
honnude dabbakas an foti honnude, holtinde dabbakas an foti holtinde, a ñamminta, a holnata, a holtinta, a safrata, ɓiɓɓe kay holto hol debbo hol janginde sukaaɓe, hol debbo hol holtinde sukaaɓe, hol debbo nan ŋati ñiiƴe, rewɓe fof ha nanan gonti worɓe, rewɓe fof nan jalti ha sideji bonni. Ma on lappe ñande lappe ɗon, ma on lappe lappe ɗon gila e aduna ha laakara. Ƴeewe ko heewi hen adamaade taw ɗum wonti paralysé, ay dewel ngel dewnoɗa hen aɗa jooɗi hakkeji debbo jeewo ɓiɓɓe muɗum allocation haji ɓiɓɓe mum dewra ɗon yaha aɗa resuroya, sa paralysé to debbo werlo ma a hersata gara aɗa daaso aɗa yetto paata haade debbo jeewo gatma ñi maaya werleɗa e nder kabre, sikkata ka maayata ma maayi maayde nde kadi woɗɗani no ɓallima ayra hulani Allah. A juulata, a hoorata, a sakkotaka, a muddotako, ala jama, ala haydara. Kadi hay rewɓe kadi ne jiili hay jam woɗon donki hay pertir bonnuma hay donka no dewri Allah subhanahu wa taala. Hay korko, hay korko on kulani Allah, hay korko on cheytane din sibur bonde cheytane din da faddonir non ko saɗa hucci Allah subhanahu wa taala. E sa ari kucci sa funnaani, ɗum woni ngarndiidi geɗe tati ɗe ɗe mbaɗata njuulu ma ngu ƴeewee. Sa hejjima woto ɗanto woni duwaade, du'a huwal ibada, Allah ko jaabotooɗo. Ɓernde ma no muusino huɓɓi Allah waawɗo ɓurnam ndema ɓernde na nde sona Allah wadde du noddu Allah noddeteeɗo nooto. Sa juuli salatu ma, juula rakatal fajir ma, darde ma ɗe ɗiɗi fatihi darde adina nde qul yal kafirun, darde ɗiɗo ɓere nde fati qul wallahu ahad, leltorɗa bange ma ñaama gummoɗa juula fajir salatu ma waktu fajir o. Ɗum to ko rakatal fajir, ɗum ɗo ko fajir waktu farillo o. Sa gasni woto gat ɗemgal an wona on jooɗoɗa aɗa zicre aɗa duwo ko mbaɗanoɗa mbaɗa ha gasna jooɗi ɗo ha nange towi jaha saɗa wawi ŋofƴa to seeɗa ŋofƴoɗa paya e hajuji ma. So yeehi ha nange towi woodi jejjita salatul awwabin, hewɓe ruttade ɓe so nange wuliɗo ɗon duha moƴƴi, juula darɗe ma ɗiɗi sa softani, saɗa softi juula nayyi, saɗa ɓuuri softi juula jeegom, duha noon haaɗi ko jeetati. Saɗa softi ɓerde ma ne heewi wonki ma no fasa, juula darɗe jeetati duwaɗa. Sa gasni padoya tisubar an ñannu fof woni programme an kaɓeteteɗa koye dewe Allah, haɓetake muusnude e toosnude e hudde e ƴettade, kaɓeteɗa ko yiilade galle aljanna. No mu Ummu Habibu winoni Ramlat bintu Abu Sufyan, a juuli darɗe ɗiɗi rakatal fajir en ko hen jeeya tisubar, so waktu muɗum yoni juula darɗe ɗiɗi culmina, juula darɗe ɗiɗi goɗɗi culmina, duuɗa gummoɗa juula farilla ma darɗe nayyi, mbaɗa baqiyatu salihati ma, sa gasni pawa darɗe ɗiɗi, saɗa softi pawa darɗe nayyi caggal tisubar, darɗe ma no muusi gonɗa koye ɗum yaade Allah subhanahu wa taala. Sa gasni takusaɓe noyni juula darɗe ɗiɗi culmina ha ndeɗo softi, juula darɗe ɗiɗi gonɗi culmina, par ce que takusan ko darɗe nayyi fawante ɗiɗi walla nayyi. So futuru fandima ñagoɗa Allah yo Allah heet hakkude tagore tagore lorlore tagore, an andi ko jiɗɗa duwoɗa. Juula futuru taƴa, juulya futuru ma garta pawa hen darɗe ɗiɗi jokkaye kadi e gueɗe ma. So gueeƴe yonti a wawa yaade juma, juula darɗe ma nayyi pawa hen darɗe ma ɗiɗi, aɗa andi rakatal ɗum ɗoji darɗe sappo e ɗiɗi hakkude jamma e ñalawma ɗi mo juulata naña galle aljanna ni ko rakatal fajiri goho, darɗe nayyi ko adi tisubar ɗiɗi ɗiɗi, darɗe ɗiɗi caggal tisubar, darɗe ɗiɗi caggal futu, darɗe ɗiɗi caggal gueeƴe, a dañi an kam galle ma aljanna hande a waɗi code ma secret a moftanama. Sa juuli caggal gueeƴe darɗe ɗiɗi ɗe pour naña galle aljanna, naafla ɗon ko Allah wawnuma. Saɗa naafla a naflinto hoorema, a wawa yaade oɗo woɗɗi jumaji wawa yaade juma, aɗa wawi ƴettude deftere ma Quran aɗa jiimi hen aɗa jangga. Ni woni an journée ma timmi
يدري الله ذكروجي سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك له الحمد هو على كل شيء قدير لا بتامدر سبحان الله لا بتامدر الحمد لله لا بتامدر لا إله إلا الله لا بتامدر الله أكبر لا بتامدر صفر لا بتامدر ها جلدنا الله صلى الله عليه وسلم قال الله وعنما ها إن رغبك إن جوجي إن جوجي يوهر قال إن جوجي دو بادن إن جوجي دو نانتدن إن جوجي الله ودي نغان فاين الله جوجي دو الله جوجي هاهي اون وني مامتو غوندي اون وني مودتي دو نوتو اون وني نياغتي دو روكا وجوتا اكو واسوتا ها اون وني مامتو كومتو حاجوجي ودي فاين الله فاين الله فاين الله دوغان فاين الله سبحان الله روب فاين الله كو الله وي كو جيوين كو الله حال داي مين كو دفتر ني نجيم جيوين لو اد واي انغلي ولا كو لي دي انغلي غوندا اجاغي انغلي ود اودي دفتر القران نو ودي انغلو انغلي مو غاندو داو ييتو بارتي مودو ما حاورتو كن قوم نبهن دبا سبلوم نلاب صلى الله عليه وسلم الإنسان سو تمتي ولي أي جو قرآن جيبو وما حالنا أن بابي منو بيبه كون دنجرونو أن بابي منو بيبه كون دنجرونو وحالنا نمنا أن الإنسان دوغي رفيج وني جون جرغان روتين القرآن ستو أتمتي روت القرآن ما ييتون كن سلاجما ما ييتون kene addanuma hoytude na yito kene weltirma sa wawa sara ko français bawda version française nan non hay su pular bawda yire kamil pural ar way jangude hankade ado a huma fe bindi ko neema enemaaji allah ko yettar allah dum non bandirabe jogido allah jogi ha heewi jogido qur'an jogi ha heewi jogi do hadith sunna la sal jogi ha heewi sabu sayi ndeysan sa rutima hadith na la sal salam ghazatul hunain nemu ngumi fatha mak ndeysan mi di ghazatul hunain ebe pito becce ne be don ne na julbe resna di do hande bi do kewendi de jejjisi wona kewenu adanna do folde pol go woni ko jungal subhanahu wa ta'ala ne mi di be kabo e hefere hayre febre mbetti pibe habe dogi debito ne la sal salam non ko jambar ay rawbe ci fu wonen jambarede ne do wona sarma non wona determiner hakkama andi hakkama ala yabata hakkam kay hakkam min hakkam i an futi nyaminde mi a nyamina ni suka bam ngandede ka tetta onondu ko harmi jeedidi onondu ya fu be noti bandirade a nyammina nim kat hay hakke jam nak poda ka dar ya kat an jugi bi nyamminda il faut ko yimbe me il faut ko enen subhanallah en rawbe ngannen wonen farma ngannen hakke menen sa andi hakke ma o waaw dum ni dem way ko no wi ma seri yaltu galla pourquoi ni da ka seri dum kay allah dac a seri hatte ser on a yaltu galla mi yaltani allah bi gam jodo ko don jodo so mais le fin a dépense de l'yam. N'y en a non, et d'un timmy. Ah, nous sommes salés de vie, nous sommes faillis à tout. Nous sommes c'est ça que nous disons, nous sommes dînés, mais nous sommes dînés. Nous sommes dînés, mais nous sommes dînés. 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 Nous yo Google wone jam ngandi hakke jamen hanki puntano no mi hando mbaa funtudi mi hakkam hay am wala nyam sala nyam kay mi jole nan mi jola kay voluma wawa nyam da hakkam go Allah wi ko ya raddu ko an addata mi dafa addan mi dafa kadu pataa melu addan mi dafa ma batay wudde andi da nyaman do addu mi dafa benum do jodi sa defan ngay nya sa adan ngay nyaman adan ngay nyaman ko an fota dudi
so taw girmaade ko mubbi hande de perte hande de perte a addami defa a addani e ñaman ñaman e ñaman jodden no sa addi ñamen sa dan jodden inna allah model yo subhanallah woni jam alhamdulillah woni jam la ilaha illallah woni jam allahu akbar woni jam ɗum noon kalan ɗen ko huneyni firti huneyni ndeɓe jeehi kono so huneyni ɓe ndiɗɗo ɓe piya haɓe nangge ɓoy ɓoggi ɓe dogi nelaɗo noon ko jabaro wi abbasir mawnidal radiallah anhu o wi wullu ew yimɓe badre ew yimɓe to ga tan goto maɓe fo dogno fo garta ɓe piiti heeseɗeɓe haɓe nangge ɓoggi ha heeseɗeɓe joni sawru mbaggu wahlitima heeseɗeɓe piya ha nangge ɓoggi joni noon holkoɓe dañi ha heewi dogi goppiɗon baga suji mum nala sala sallam fay feccude ko mbiyannoɗen naani ko muñal ballitorɗen muñal ballitorɗen kulol allah ballitorɗen muñal nala sala sallam ne secca itte oɗo en nannoɓe diine ɓooyani ɓe ene ɓerɗe ha ɓerɗe mum gowo diine itte oɗo hokka ɗum teeɓe dangal oɓe oɗa hokka ɗum fof ko makkiyankoɓe woodi di tan wi jaam ndeɗo feccerde nunɗani hol jiyaɗ allah nunɗani hawarije wiya koye makko jalti naudubillah abdoulah ibnu masoud ne tawno tan dogi nala salah ah sallam ɓe mbide nunɗani ndeysan yeeso ngo arta o wi nelaɗo allah so nunɗani nelaɗo muɗum hol nunɗo o ndeysan o wi annabi moussa alayhi salatu wassalam wiya noon ko ɓuuri ɗum muñi ɗum noon wasta'inu bisabri wassalat rawɓe mballitorɗen sabre muñal e salate juulo aqulu qawli hada astahfirullah li wa lakum subhanaka allahuma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astahfiruka wa atubu ilayk barakallahu fina wa fikum wama tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh subhanallah unon rawɓe tinnoɗen gaare tinnoɗen cuuɗi ɗi ɗo nguli jaw ndeysan ɓerɗe ɗe mbelani ɓerɗe ɗe ne metti ɗum noon dogen payen allah subhanahu wa taala garen dogen payen allah subhanahu wa taala dogen payene juulo nelaɗo sallah sallam so tampino o wiyata ko gurne juulen o fayata koye juulu juulu noon ay momtirta bakkat juulu hakkude juulen juulu fof bakkat tokoso ɓe mbaɗnana ɗon allah fompi ay nde lootiɗa fof sette bakkat nala sa sallam fayidaji juulu o hokki ɗumen un exemple o hokki men tindol o wi way kono goto men fof ne jogui cangol ndiyam saɗa galle muɗum saɗa suudu muɗum suba fof o looto hen laabi joyi o wi omo heddo tuundi ɓandu omo jogui sahaba mbi ala o wi ko noon juulu way ko noon juulu nawirta bakkatuji noon juulu fompirta bakkatuji ndeysan hande subaka heɓe nani message mi heeɓi message mo welani ɗum waɗi laawimi worɓe kulani allah hay seeɗa tampinɓe helnuɓe ɗum noon gaare enen dogen payen allah kamɓe mbawa gadde ɗum gadde ɗemɗe mabɓe enen jamma so ari payne juuluji payne juulu dogen payen allah ey haldude e allah ne weeli debbo an bandilam ɗo mbawɗa wonde fof e dow leydi ndi e caɗele no gonduɗa jogo cet habitude jogo ndino needi dogde faade e allah subhanahu wa taala sa fayi allah aɗa juule surtout jamma kanko mon to gati ɗemgal makko so fini o finnirta ko ferade kaaji omo bulɓita omo laawi omo helni no waɗi hen juulata ko warata nanɗon no waɗi hen goɗɗo o ni ko ceketele korta ko allah fawma wona min fawma wona ko ferade kaaji ne dugda e mindaneji ne duka ne ƴatto ne huuɗo sukaɓe ne waɗi ndeysan naudubillah hankkadi ne helni wannoon reedu ndu koko nangga an woto jaabo welnata haala ko jaabede safnata haala ko jaabede hunduko ma koko an jeeyi fi hen kol force
an koy lewru korko gonda nedal sallallahu alaihi wasallam wiino e lewru korko so nedal adina yirma har wi inni sa'imun min ko mi kordo min ko mi tongir hay dum a wiyataamo ni a wiyataamo ni min ko mi kordo ni min ko mi kordo min ko mi tongir ay so so jaal to so taw o haali tan musum giri wala ni wa fay haajuji ma wad ekuteruji e noppima wad ekuteruji e noppima ade heddo qur'an ma jokke haajuma wato wone makko lamdam ni yo joodo don wullo don aw tampa an paya e njulu ndagen paye e njulu sabu num njulu ko jokkorgal jiyaado allo e joomu kadi al o dañi mo gullitda so berde metti en jogi mo gullitde en jogi allah do cujjuda do woy don nittu don hal don demgal gal nanata ko sarahulle mum wala ko mum bambara mum pular mum ko jidda fu kala don suynu don mettama نجو الله إن ربي قريب مجيب إن ربي على كل شيء قدير أي جوم من جوم أون جوم باك أو جوم كتن على كورن كون فوم حتى نغواي الله كتب إتوات كني لندنيا كان دو هندو دو ولان هند دنجو يلا إتندو دون أد هندو هندو كم بيد و هيلو بي بزرع من ور بهيلو بي يلا هلو بي بيوال habi ngiye be ku be ndutto Allah be kula Allah be nunde be poccho kunu de mabbe ne ngonta glass heewo jantade Allah subhanahu wa ta'ala ona kun hunu ko no wukkir fu ko kudde jattade furdinde e aybinde sey fidde e binde e ngobde dum de malaani hay dabbu ni sako gorko dum non en rewbe tayen e dog hulde Allah subhanahu wa ta'ala sanan mo aduno fadat aduno no metti welani aduno ma welne belniren aduno men de dewe Allah ba sen sumtade adun kadi sumtude yowmal qiyamah aduno ma welani kam sa fayane dewe Allah kadi la kar kadi bon kadi dum koy ko musibe bondo koy dum non dogen tayna Allah en dogi en paye Allah kardi fof yewtu cumcima di sad juula ko labal hadma na di njulu ne wadi ngardindi din ngardindi so feewani njulu ngu yewetaake hadi njulu ngu yewede taw Allah ada fay mudum kay ay sa fay directeur ma loto da mbada crème mbada poudre pastel mbada parfait yewa misoro pantalon yewa palede ne sakoso ew jonno sal njulu no borno da ko tumti gonni dar wandi wala tumti baddi pyramide sumbuji wala non i gawsan do kay jonu en gaddan dinni ko hakkilaji tan nududa a fay yaade directeurial a wawi fewni fa sahno fay rabbal alamin o non non dum non yewen gardini ni gardini yewen taw ko labal eska da wonde sada wonde ada futi lotade eska da luti lortungal farilla sada nata heblorde woto jungu to tilmu koy natir koy ngal nanal sa wawid allahumma inni a'udhu bika min al-khubthi wal khaba'ith wi bismillah tam sa wawi dum don tam no moddi bi bismillah natira koy ngal nanal e ma to ha jangu kala inshallah bismillah ciftinan lortungal farilla ngal kum tatun hajuma njalta calliginuɗa ha sewa ha moƴƴa ƴeewa comcima e lobbudu suuduma njuula gummoɗa ɗum fof ko jamma njuulu jamma aɗa noddi Allah ɓernde ma ne muusino huɓɓi so ɓernde goto muusi tan ɓernde fof muusat ɓernde laawato yaltata hay e haala luuji ɗi wonnoon holto ɓerɗo sœur ma muusi so sœur ma ɓernde muɗum muusi tan ɓerde goto e meɗon tinno fo ɓernde muɗum musat jon noon njuula gonaye julde ɗo cujjuɗa ɗo ɗon nelal sala sallam wi aɗa ɓalli Allah wadde ñaago ɗon ñaago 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 duwo ɗon no feewi yalla suuf yalla huur yalla sellir yalla sembil an andi duwujima ɗi jiɗɗa duuɗa ɗon
sa gasni findin mo hen ganda do findin dum yo mu sama hejjo ata oto tampu so julata findin yo mu jul gasi so umuri ko andi ko kudde yattoje ko makko tan faati so taw na laa sallallahu alaihi wasallam wi wana bim o wi kuddi so de kuddi kuddi ni yalti ngabbi asman wi ton wada kibir kib artele di wi kibir kib fay funna fay hirna am kuda do su kuddi ni ad hande kuddi yanay ma sa handan kuddi am ad hande kuddi ya an julo an koro an chakoto dan muddoto do an handane kuddi hande kuddi kay ko goral jimto lone gal kuddi li fate makko kuddi ni rutti to koy makko o mun hudo hore makko e der lewru korko yo te korondo wala bel ko wala dar ko wala jurmini ko kan o jogi ko kuddi kon non suba ko fof findinmo yo ummo juula so juuli son problème so juula na wadi fontema findinmo yo ummo to hejjo so hejjimo no moddi so hejjal son problème awli fadama a hepata habata ko wawi dum fof sa wadi a gasni nan sukku noppi ma war hen ekuteur wi gasi so sa do wiyam haldo kam noppi ma rawi do hore ma ba sa nande ni saka berde man musa kon mo fadama ande wattan ko podda wadde ko wattan so horani non a defani so wi o horani a defanani mu haydara a defani a defani biɗon wofo Allah ana wombata biɗon wofo Allah sabu ɗum ko Allah tagma tagimu Allah wi ko ya rewu ɗum d'abord hadma rewde gorko aljanna woni koye junngo Allah wona junngo gorko mo foccat jeygol woni koye junngo Allah aha o leer hande ko hare hakkunde rewɓe ɓeeɗo baniraaɓe worɓe ɓe nul ɓe kulaani Allah hay seeɗa so hoorani a defaani hannde a defaani janngo o wi o hoorani mo selli omo ndo omo o waɗa cravate uji makko omo ɗeɗɗo omo yahe mbeddaaji omo waɗa ko hay goto annda aɗa defanum o nunde ko a defaani so yiɗi yo ya restaurant so yiɗi yo huɗi yo ƴatto waɗa écouteur uji ma mbi so yiɗi ɗum ɗon defantama kay ko taw wona lewru korka o ɗum ɗin walla taw o sellani eyyo kono no mbiɗo am dan rewani Allah ana ɗoftaki Allah wiyani o ya ɗofto mo rewani ɗum Allah wima so neɗɗo ari no wujji a mooli ɗum a borama a fettima e guyko muɗum mo hulani Allah wambi ɗum kay onon fo poti an koraɗe defana mbaɗa silsil saabu ko gorko onon di quoi gorko kay ko Allah woni dow mayi dow makko foof ɗum noon a defani findinmo noon so jaɓi o hejjo so jaɓani c' son problème jokke hajuji ma so jogi liggey ma yah golle ma bagage ma few waañ ma sohu waañ ma so jogi coftiri jaha bullo ma kala ko faate ñamde moftu ɗum islam no hokkuma ɗum ɗo kala ko ñamete ɗon moftu so yiɗi kay somo ñaamo yo yaltu beddaji o yaha ƴeewo to dañi to ñamde en ɓenni ɗon an debbo eɗen jogi caɗele men ne kewi wadde so caɗele men kewi dogen fayino dewe Allah bandiraɓe dogen fayino juuluji sa fayi juulde salligino saɗa foti lootade looto saɗa foti salligino aɗa salligino saɗa foti tamade tamoɗa so ɗum ɓenni comcimaɗi ɗi kuccita e Allah ɗi aɗanna saɗa yaha to directeur ɗo aɗa jogi a ñantoto ew saɗa fayi Allah ƴeew comcima juulde teɗi timmude ɗiɗo comcima ko an ɗiɗo ko juuldugal tan reeni cumti aljuma ɗi ko bange cumti juuluji ɗi ko bange e sajjadema cumtima ɗi foof ɓanduma fof to yaltu koyɗema oto yaltu kucce Allah subhanau wa taala juula ɗum woni cumtel ngol ne waɗi sardiyeji wotongol serwu wotongol ɗittu wotongol faat cumtel pangol aɗa holla Allah Allah yiɗi andude farmu ma Allah holɗum cumtel serduwol aɗa tardema fof ne jalti an kay sa fiyama kelne belmen sikay an waɗi hoorema a tinnora koye hoorema oto kay no wayno fewanni kay dog payen Allah subhanau wa taala wat cumti wasa serwude wasa ɓittude wasa raɓɓidde aɗa cumtima comme il faut eɗen gandi so taw yangeji wonno ko ɓuura ñantodirde ɓuura faɗɗodirde noon ko so taw aɗa hucci Allah subhanau wa taala